bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗe joom baɗe bawɗe noon ɗumen ha gartuɗen ɗo hannde waddude bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men mbiɗen jetta mon noon e gueɗe pattam lame ɗe batton ɗe nde tawno monen men kala mon banggue mo heedi o ko on banggue foti wawde dillinde mana ha yerɓa oɗon liira ko watte ko oɗon mbaɗa partagé kadi oɗon mbaɗa aimé ko wona ɗum mbiɗen mbiya yon jokku wadde abonné e jokkude wiide yimɓeɓe yo mbaɗ abonné nde tawno ɗum woni mana ko sembinte yimɓe ɗum woni kadi mana ko rokkata men doole ko wona ɗum ko jiɗɗen yewtu tan koye toɓɓe ɗiɗi mbaɗa andi en jurnotako hen e ñalawma hannde o toɓɓere adande oɗon gandi e ɗeɗo balɗe won accident cattuɗo accident musɗo baɗɗo hakkude Sénégal naaɓe ɗiɗo tawa ko toon manan e doola France ɓeya mbiyata ko patriote en ɓeya mbiyata ko nationaliste en kala ko wawi wonde ko tirayimaji ɗi ganduɗa ko poɗodiral mana to banggue politique kala ko wawi wonde banggue politique yeddodirde walla moni fo haalde yiyande mum haalde manan idée muɗum woda no miijori wonɗo fotani yettade haala ka wonɗo tan ɗoko foti tolnade wonta tan ɗoko foti haadde wonta ko fotani tolnade saka noon ha ene jibina hen war hoore jiɗɗen wiide ɓeɓe ganduɗa kañumen goni nationaliste en tawa ko yimɓe Tahirou Sarr wonde nationaliste ça ne veut pas dire que wadde ciblé ɓeɓe ganduɗa ko jeeyaɓe e leydi naggam wiide so tawi leydi Sénégal boni ko ɓe bonni leydi Sénégal bandiraɓe yimɓe yo kaldu gonga saabu sa ƴeewi discours aji Tahirou Sarr o waɗata attaqué tan ko ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni fulɓe Fouta wiide kala ko boni e leydi ndi walla kala ko ɓiɓɓe leydi ndi ponno hebde ko keɓani ko ɓen kadi ɗumen wiidemo yoɓe ɓen yoɓe mbaɗ feere yo dañ séjour aji min mboɗo yaadi e neɗɗo wiya dendagal étranger kala ɗo mbawɗa ummade e leydi fof ndi mbawɗa jeeyede mboɗo yaadi e wiyede wonde ya dañ séjour saabu enen yimɓe men so jeehe e won leyɗele mbaɗante séjour aji hitande foof ene woodi mana ko joɓata ko nattata koye gouvernement o ɗum won ko wallata leydi ndi min mboɗo yaadi idée makko oɗon e miijo makko ngoɗon tawa tan wona wadde ciblé sengade tan e ɓeɓe ganduɗa wiide guinenaɓe ko kañumen bonni Sénégal alay saago yimɓeɓe ganda no guinenaɓe goniri ɗo malinaɓe goniri ɗo gambinaɓe goniri ɗo mourtaninaɓe goniri ɗo ko noon Sénégal naɓe goniri e leyɗele goɗɗe ko noon Sénégal naɓe ɗannorto e leyɗele goɗɗe mana ene liggo ma yi hande temedere galle ma yi ɗum ɗo henna tawa ko jogui ɗumen ko ɓen goni mana ko caggal leydi min noon mboɗo yaadi e kala ɓiɗɗo leydi ndi ya dañ kayit mo poɗɗa dañde kono mboɗo yaadi kala mo wona ɓiɗɗo leydi ndi ya dañ kayit mo poɗɗa dañde daña séjour so tawi wonko poɗɗa yobde joɓa so tawi won droit ji poɗɗa wadde mana mbaɗa ɗum min mboɗo yaadi e ɗum kono mi yaadani e sengade tan e won yimɓe wiide ko ɓeɗo bonni leydi Sénégal e sengade tan e guinenaɓe wona noon alay saago neɗɗo anda kanko no jogori droit ɗannorade ni ko noon goɗɗo jogui droit ɗannorade mais leydi fo noon won sarɗiji gonɗi e dow muɗum sa ari e leydi ndi aɗa foti hormade sarɗiji leydi ndi kala ko foti waɗede mbaɗa hen ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni patriote en e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni nationaliste en mi yiyani holko jari jeddodiral holko jari poɗodiral ha haalullaji muusi ene jalta hen ha jomumen e koye mumen war hoore ene yalta hen vraiment ɗum ala ko jari ala mana ko jojji hen hollat tan ha ɗo yarete enen eɗen jogui probléme mbawko politique ha hande ko ɗum tan mana an hollata kadi mbawka min politique cikketen neɗɗo soko tawi yadani e leader maɗa so neɗɗo famani ko kalata tan wondema ko gañgu pour min neɗɗo soko tawi a yadani e makko so tawi a famodirani e makko kanko wonko waɗi gëm wonko gonɗini won idée mo gonɗini won idée an mana mo gonɗinɗa mboɗo sikki soko tawi a huccodire makko on jooɗima ene woodi laabi ɗi poɗɗa rewde ene woodi sifaji poɗɗa wadde so tawi wonko o famano an e idée ndewɗa o beele omo faama o ummo to woni to o arta ɗo gonɗa ɗo so tawi a ronki kala ko o certuɗon ko onon ndendi leydi ndi kala ko certuɗon ko onon ndendi e loi ji leydi ndi waddi won gueɗe fotani wonde
kala e saaha ene hollira enen en mbawa politique kala e saaha o hollirta enen kala ko natɗen nanneten hen ko gañgu nanneten hen ko comme hay goto wawa famde so tawi eɗen ndendi équipe nanneten hen ko gañgu so tawi en jiiɗa équipe nanneten hen ko gañgu sen jiiɗa mbiruji nanneten hen ko gañgu sen jiiɗa leader uji nanneten hen ko gañgu hay sinno en jiiɗa tarikaji nanneten hen ko gañgu monen men kala sene waɗa discours waɗata attaqué mana ko heddiɓe hay sinno en jiiɗa diwanuji nanneten hen ko gañgu et pourtant de ko enen ndendi pop so tawi en mbaddi masala eɗen mbawi wurdude gona ko gonɗa ko mi wona ko gonmi ko keeɗa to keɗɗa to mi hayda to keɗmi ga janggo e jaam taw eɗen mbawi hutodirde kala kene kewa so tawi mi dañe ma haaju taw mboɗo wawi yettadema sa dañama haaju aɗa wawi yettadema ko ɗum woni ko yimɓe poti wadde kono politique ça ne veut pas dire que mi yiɗamo neɗɗo poɗɗa ko wasde yaadude e miijo neɗɗo kono wona ya añ neɗɗo o gañgu neɗɗo ala e politique mboɗo wawi wasde yaadude e miijo ma mbiya an ko ni mbaɗata ha nokku o ɓamto ha leydi ndi ɓamto ha diwan o ɓamto min mi wiya no mbiɗa ni ɓurani no mbiɗa ni ene leeli ene seeri ene heewi tampere ko ni e ni leydi ndi yaawi ɓamtorade diwan o ɓamto ene yaawi ala caɗele kadi ala won dépense uji kewɗi ko noon foti wonde kono enen so tawi tan a jiidane neɗɗo leader politique so tawi tan a jiidane neɗɗo won gueɗe nagganma ko gaño o yiyanma tan ko yitere gañgu or ko wona noon foti wonde alay saago gartiren hakkillaji men ganden wonko ganduɗa ko enen ndendi ɗum en mbawa sertude wonko jarani won poɗodiral ngal jarani ha won haalullaji ne gimmo ɗiɗo layifaji batteɗi ko ɓuuri ko hewde à 90,9 jibinta tan ko musiba jibinta ko curtodirgol jibinta ko ƴettodirgol jibinta ko gañgu jibinta ko gueɗeji ɗi ganduɗa ene wona e neɗɗo o sa yimo baddata o ene jaranma warde ɗum wonko jarani hande perte wodani on mo ganduɗa kañum woni baraɗo o on mo ganduɗa kañum woni mana barɗo o mone mabɓe kala mo wiyata ko kañum woni bawɗo kañum woni leader kañum woni bawɗo o nene e nokku muɗum ene ñamane haara hande oya nene waali bammuli nene waali caggal aduna hande oya juɗe nene pawa e dow muɗum hay hunde ala ko jari e ɗum